problème na fami mon DEBBO AFRICA hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam DEBBO AFRICA jarama on jarama. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe e Piindi TV caggal jettude nalla en juuli Mouhamadou Toubaɗo ɓurɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasil men Nurdine Hamad Aliou Rahi sal gorko mo daara haaleɓe en dewre makko en juurima ɗon dennagal seeɗa mo fuutankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗe hannde cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanade bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission men DEBBO AFRICA taw ko ɓinguel moon baɗiragel moon bandiraguel moon dewel min ken wiide Sali Dia debbo mañol leyduɓe leydu bani buuɗi sippatore sippata jamdi heewi ɗon ɗon hande kadi woni ni en tigui bellamma mawɗo so tawi en nani DEBBO AFRICA kewnoɗen yiidu kadi en invité rewɓe walla kala ñande invité ɗen gorko ko jooɗotoɗo ene haala haaleroɓe hande kadi woni ni en bellamma mawɗo e honneur mawɗo e joddade e bandiraɗo gorko sen belama mbiyen ko kaw meɗen woni Ba Ismai mo ganduɗa ko maire mo SEBKHA sa nani maire mo SEBKHA noon ko commune goto ɗo e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie en gandi jillu Piindi e nder Nouakchott so tawi min gari ɗo mon fof ni andi jaydi yanke e kala saaha so ari wuuro wonat koye namdade yimɓe wuuro nde min namdi min kalnama tigui omo jeeya hande e jaggitiɗi tiɗɗe e fuutankoɓe walla e fulɓe wonɓe ɗo e nder Nouakchott oɗoɓe gueɗe baɗɗe fayida surtout noon banggue mairie o ɗum noon woni en bellama ko honneur mawɗo kadi yen paam o kanko goto woni e maire uji nder jeenayi e maire uji wonɓe ɗo e nder Nouakchott ko kanko goto woni hen pullo wadde ɗum ko honneur kala ɓiɗɗo pullo kadi waɓe ni somin gaare wuuro he walla min gaare leydi ndi min mbawa yaltude ɗo taw min jettahi ɗumen kono noon en mbawno arde hamin jettomo min jiyamo so jaɓani bismada min joddata koye makko woni ni min bellanma kadi udditani min dami makko o holli min tigui ko pullo kadi ɓiɓɓe fulɓe cohlimo foof omo paari o bismi en ɗo e nder galle makko ɗo e nder Nouakchott ɗo e leegal ngal ganduɗa wiyete ko cité plage kono noon o bismi no pullo heewi bismorade fulɓe ni teddungal ngal yooɗi guire kiraɗe ɗe hay jeese belɗe ɗe hay jewte belɗe ɗe kono noon mamin kollu on minen e teddungal amen faade tigui e makko wadde noon haade men woɗɗoyde haydara e yewtere nde ko hokkudemo tigui konngol o salmina bandiraɓe Ba Ismai bisimilla ma émission meɗen DEBBO AFRICA. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyina karim bandiraɓe sehilaɓe mi salmini on goto foof inde mum e yettode mum ono Sali Dia jarama mi weltima no fewi mboɗo yettuma mboɗo yetta kadi mawɗo télévision ganduɗa ko gorko pullo moƴƴo ganduɗa ɗo daraniɗo leñol ono Daoudou Moussa Dia voilà ñoni ministre de l'élevage de la République du Sénégal donc mboɗo félicite ɗum également e darde daari simo ƴellidde pulago donc mi salmini on bandiraɓe min calmitimama min juurimama min beltanimama woni no mbiɗani en calmini PDG meɗen woni Daoudou Moussa Dia ministre de l'élevage moƴƴuno en gueddaɗo o salminama o juurama ñaganama Allah moƴƴere ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia sehil makko ha tour Burkina Faso directeur men général Kabou Samba Diop mawɗo ardi bonnani en calmini ɗum en juuri ɗum ko ɗon dewten calmini personnel Piindi kala wadde so tawi min mbima Ba Ismai emin gandi tigui ka fuutanke nde tawno so neɗɗo wiyama pullo tan woni gasni haala konko ɗo e Nouakchott jeyɗa haade men nadde tigui e toɓɓere nde ɗe jiɗɗen yewtide e banggue rewɓe ko seeɗa e parcours Ba Ismai yeɓoyankoɓe mbawa andude kadi hol Ba Ismai hoto Ba Ismai jeeya e nder guure meɗen Fouta hoto kadi beele ko toon jibinade tawno neɗɗo ene jibine to jeeyaka neɗɗo kadi ene jeeya to jibinaka hol kadi ɗo rewi jangde muɗum e seeɗa e parcours muɗum ha hande wawi wonde maire mo SEBKHA. jarama Sali donc mi weltima e question ma o inchallah min mbiyetemi ko Ba Ismai jeeyami ko nokku noon towni e tohmaji ko toon jibinami kono hande o min koɗi ko wuuro amen babam ne sosi wuuro wiyete ko Sinthiane Thierno Moussa ko toon min jooɗi donc woni ko kilométre uji tati dow tohmaji donc toon jibinami toon mawnumi to kono nanmi école continue école o ko ɗo e Nouakchott gila école primaire ha collège ha lycée ha baccalauréat ha mbaɗmi NS donc école woni école normale supérieure donc formation am komi professeur anglais donc mi woni professeur mi jangi ɗo mi jangi Angleterre également Écosse après gattumi ɗo janguinmi ha 2000 après gonmi 2007 gonmi inspecteur en anglais kono parallèlement mboɗo liggottono kadi également e japonais ji gila 1999 puɗɗorimi ko interprète ha gonmi administrateur
en fin de compte min wonnoɗo pratiquement représentant mabɓe ɗo e nder Mauritanie min mbaɗi projet ji kewɗi e nder Mauritanie min liggini hen kadi hewɓe e nder Mauritanie donc mboɗo jogui école goto wiyete ko école Cheikh Moussa Diafou ɗon wona publicité wiyete ko école Cheikh Moussa ko babam e innirmi ɗum école o sosa ko 2003 donc min puɗɗori ko élevage capanɗe jeegom hande amin jara e ujunere temedde jeegom élève donc éleva école o nan ɗo mboɗo jogui ɗo école aji ɗiɗi ɗo e Nouakchott mboɗo jogui Nouadhibou kadi école mboɗo jogui toon kadi centre anglais donc ɗum ɗon foof ko andinde tan leydi wawa développade tawa jangde ala hen tawa cellal ɓalli kadi ala hen donc ɗum waɗi uddinmi école aji ɗi par ce que gandumi tan ko ɗannade nde hayso wonko nafata ni heddade e nder leydi mum kadi liggono leydi mum liggono sukaɓe leydi ɓuuri hewde battade ɗum tagui mi yiɗani heddade leyɗele tubakoɓe to ɗum ko heddade ɗo mi rottini leydam ko leydam rokkimi ko mi jangguini kam mi yoɓani haydara nehi kam mi waɗani haydara donc mi ara kadi mi liggono ɗum tawa kadi mi waɗa ɗo galle taw so jinnaɓam gaari ene wawi jippademi taw so jinnaɓam duttima kadi mboɗo wawi ubbude ɗumen ko ɗum ɗon tagui addanimi heddade e ndiɗo leydi e uddide école o donc ha naat politique naati hen mi wona politique no siya mawɗo kono tan mataw ndi gonmi école aji ndi ende liggottomi japonais ɗi mboɗo waɗa social kewɗo donc élection ngaji ɓennuɗi sehilaɓam gaari tan mbi tan mataw sellata sona mi ara mi présente o eyo mbimi ɗum noon taadi ko neɗɗo ko jeeya hoore mum ko seeɗa ko heddi ko ko bandum en jeeyi ɗum tagui présenté mairie o donc Allah waɗi hen sutura min dañi ɗum hoolami machallah donc mboɗo yetta hen kadi gonno directeur dam campagne ene wiye Mouhamed Lamine Bakayo mo ganduɗa ligguey mum hen waɗi hen doole mum foof tamu e ɗum ɗo foof woppi hay to présente no woppi pour walludemi inchallah wallahi machallah parcours o waɗi fayide en calmini kayiraɗo Mouhamed Lamine Bakayo walla min mbiyam tan ko Ba ko pullo hankandi Bakayo ko guitten ɗum payon ɗum da en calmini men beltanimamo kadi victoire o ko victoire makko e tawno so neɗɗo woni directeur campagne neɗɗo gagnimo tan kañum jeeyi victoire o parcours o waɗi fayide waɗi riche machallah min beltima caggal nde ndewɗa ɗo foof ha jettiɗa hande wonde maire SEBKHA min nani ko gonɗa maire SEBKHA ɓooyani timman taw hirani kono nde min jetti ɗo maire uji ne kewi min nani a fuɗɗima gollude golle baɗɗe fayide min mbawi andude holko hokkuma ɗum seydi Ba eyyi aɗen mbimi komi jangguino kadi mbo jogui école donc mi ɓooyi ardade donc kadi mi ɓooyi liggudade e yimɓe kadi objectif am nde garmi nde mbo jogui objectif très clair minen Mouhamed Lamine min mbaɗi programme laaɓɗo momin gandi amin jiiɗi rewde ɗum pour min mbawa wallude population o sibu ma won duuɓi 30 walla 40 SEBKHA laamotono ɗum tan ko opposition minen goni goo parti laamu ardi e pouvoir e nder SEBKHA meeɗa dañede donc ɗum ɗo koye histoire kadi jeeya donc min gandiniɓe tan ko maire uji gonannoɗi ɗon ɗin foof ene wawi ni taw en jiiɗi liggade kono noon so tawi eɗen gandi to gonɗen so tawi sa wondani e pouvoir doole ma ene pamɗi donc ma won duuɓi 30 pawɗi eɓe liggodo e opposition ala ko nawi SEBKHA e nokku donc ɓe ƴeewa noon soɓe gondi e laamu ngu holko laamu jogori fewnude donc ɗum ne jeeya ko addani yimɓeɓe change bar machallah ko addani yimɓe change de bar garɗa kadi a waɗaniɓe ɓe dañanima déception ha mbawɗa fuɗɗade wadde ko ganduɗa e nder 7 mois ko ganduɗa ɓooyi waɗaka ɗum ko yettere Allah eɗen mbiya bonne continuation so tawi noon en tant que min je suis féministe ko gonga worɓe ko sehilaɓam kono komi sankris komi jiggonowo rewɓe ko ɗum tagi oɗo émission spécial ko pour rewɓe so tawi hande neɗɗo woni maire tan ma worɓe garema kono mon fof ande hande rewɓe ɓuuri hewde population o kadi en heewi wiide so tawi politicien yaada donc so tawi hande aɗa woni hen eɗen gandi rewɓe ne cohli balle kewɗe rewɓe ɓuuri famɗude doole rewɓe ne cohli projet ji kewɗi hande emin mbawi andude hol projet ji ɗi hande maire SEBKHA jogani rewɓe ɓe commune ɓe SEBKHA eyyi a jarama donc no mbiruɗa ni hande saɗa waɗa politique tan il faut ko jaaɗa rewɓe e sukaɓe donc au passage mboɗo wiya hono wiyeteɓe Ramatoulaye Diallo en Aminata Gueye en ɓe fof ganduɗa ɓe ligguima no fewi koɓe rewɓe kono ko rewɓe ganduɗa dariɓe kañum e rewɓe hewɓe wonɓe ne gonde hen hono
kadiata Abdourahmane Ba en ko baɗam ganduɗa ɓen fof ko darinoɓe ligguima no fewi pour wallude élection bon mi yejitani worɓe noon ganduɗa worɓe kañum ko tinniɓe no fewi ko wayno Sunkara Niang en Khalid Dia en eko way noon eko way noon ganduɗa ko darinoɓe e darde tinde pour wallude ha ɗum ɗo daro donc min principe am ko très simple c'est que mino mbiyanmi kala rendo ngo teddinani debbo wona rendo wamo yarude yesso siko debbo koko teddinte par ce que debbo ko yummiraɗo ko debbo woni bandiraɗo debbo debbo woni miñiraɗo debbo woni joom suudu donc ko neɗɗo dariɗo ha nawra galle yesso debbo so ala e galle on galle wawa yarude yesso on galle wawa fewde par ce que ɗum waɗi debbo wiyete ko joom suudu gorko wiyete ko joom galle kono debbo wiyete joom suudu so tawi a ari e galle a tawi suudu fewani tan a jooɗotako donc ɗum noon il faut que debbo teddine donc min koye ɓurɓe teddinde rewɓe jeeyami e projet ji min jogani rewɓe e campagne amen e pré campagne o fof min visiti SEBKHA fof min jii hen darde rewɓe eɓe jogui coopérative uji eɓe jogui caisse uji eɓe jogui teguitte eɓe jogui ɗen gueɗe fof ɗum fof ko pour wawde liggade ɓe mbasa wadde gueɗe cewɗe ɓe mbasa wadde gueɗe bonɗe ɓe daro e ɓe liggoro wañede mabɓe e hakkillaji mabɓe haɓe mbawa nawrude galleji ɗi yesso ɗum tagui ɓen ɗon ko walleteɓe mo waɗi kamɓe fof kala association mbaɗɗo demande pour min mbaɗa ɗum financement min mbaɗat par ce que amin gandi min beddaki donc ɗum ene jeeya hen won rewɓe kadi sa wi rewɓe a wi tampoɓe ndiyam doole ɓe ƴettoyta koye ganduɗa ene waɗi nokkuji ko toon ndiyam addete nawa bidon ngaji subaka law bidon ngaji jaune ndo ƴettoto ndiyam pour adde galleji donc joni amin jogui projet wadde de borne fontaine hono min liggoto taw borne fontaine taw ko rewɓe gardi ɗumen taw ko rewɓe kadi gérata ɗumen pour wawde wallude rewɓe ɗum donc ko projet ji ɗimin kalda e won société won organisation ngaji ɗimin kaldata amin ɗamini tan ma feewa oɗo saaha joni e affaire jangde kadi on encourage jangde amin ɗamini wadde une maison de quartier ganduɗa rewɓe ene mbawa arde hen en mbawa janggude hen gueɗe kewɗe en mbawa janggude hen mecce en mbawa janggude hen ko rewɓe ɓe ganduɗa jangde mumen woɗɗoyani walla naɗɓe waɗɓe déperdition scolaire mbawa arde pour wawa janggude hen mecce ha mbawa darnade koye mumen liggano koye mumen taw mbaɗani gueɗe bonɗe mbaɗani gueɗe cewɗe ɗum ɗo liggey amen tan darde amen ko wallude debbo ha ɓeydo darade wasanade won cagarte won wasanade won belande won ɗum ɗon woni ɗum ɗo amen machallah Seydi Ba han so tawi en wiye rewɓe woni no mbimini yama ko famɗuɓe doole woni ɗum ko hande violation uji pawoji e banggue rewɓe ɗine keewi ha yimɓe ne kaɓo violence faite aux femmes en tant que maire mo SEBKHA mo ganduɗa kadi hande machallah koye gouvernement he gonɗa holko message mbaɗa wadde lancé e worɓe walla ko way noon taw ko waɗoɓe gueɗe bonde waɗoɓe tampinoɓe rewɓe guila violation noon so neɗɗo nani ɗum ko partout koye guila haqqilantagal konngude gonɗi piya jomum gaña jomum hen sahaji jafɗa e konngol he jomum hefte foof ko kalta e ɗum ɗon eyyi kañum violence sa wi violence faite aux femmes violence ne heewi fannuji ene waɗi violence verbal haala to woni waɗi worɓe to jooɗi fof ko nana ƴatto nana kuuɗa ɗum ne heewi koreji men ne heewi fulɓe ene waɗi violence physique ana worɓe jogui tan ko cabbi mumen taw so debbo dilli tan fiya donc aɗa andi debbo wona mbabba neɗɗo sene fiya fiyata ko mbabba wona debbo foti fiyede piyowo debbo jarani teddinde par ce que mo teddinani debbo fotani teddinede donc ɗum ɗon ɗiɗon violence uji gonɗi joni e nder oɗo société il faut que ɗi darto il faut que ɗi kaaɓe laamu nana haaɓe ɗum minen amin kaɓano ɗum kala momin tawi kane waɗa violence fewde debbo so yiɗi wona violence verbal so yiɗi wona violence physique foof amin daare dow mumen donc somi haali ɗon tan mami siftoro kadi combat hono miñam biyeteɗo Maymouna won mo ganduɗa ko ɓiyum debbo waɗa cukalel tokosel nanga waɗa violé wara donc Maymouna omo daari omo haɓa ko way noon omo hawa e cette violence faite à une mineure ko cukalel tokosel ko debbo dariɗo omo waɗa conférence uji omo waɗa foof pour haalde ɗum ɗon pour woto ɗum ɗon wattu donc eɗen gandi kadi oɗo saaha joni basal ene adda o violence par ce que yimɓe
so ngala en kewi wadde natat tan koko wiyete paradis artificiel ko wayno drogue en ko wayno sangara en pour wadde fuir devant la réalité so tawi a yari sangara walla a waɗi drogue ɗum a jeeya hakkille ma ɗum kadi ene jeeya e waɗoɓe violence ɗum ɗon fof kadi laamu il faut ko daruno ɗum minen amin daari e wallude ɓen ɗon fof machallah machallah seydi Ba ɗum ɗon noon haade men gasnude yewtere nde ko bismade ɗo bandiraɗo gorko Mous Tafasi mo ganduɗa ko yimyanke kadi hande enen gardi muɗum ɗo e nder galle ma tawde haalpure ɓe gandi tan ko teddungal haalpure mbiyat teddungal dasira ko rondere tawde noon ko noon min duttuma teddungal e dande makko seede Tafa Ardioro ɗo Sara monsieur le maire beddan enen dande tawno eɗen gandi woni ko wiyete ko musique ko tufam ɓerde beltoro ɗen beltodiren kadi teddiniren ɗum kadi monsieur le maire inchallah haade men uddude yewtere nde machallah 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 ewa machallah Moustapha Sy min beltima no feewi e dande nde woni no mbiɗen ni ar wonata koye neɗɗo
ay ko nder jonde wotere wawi kariyande monsieur le maire morso baduni wadde non en mbi yalla sildindani le kon ha joni eɗen gonde e bandiraɓe gorko mo ganduɗa kadi ko jumo meɗen guile Mauritanie hay Sénégal guile Nouakchott hay Dakar on woni général Pakko Leñol kañum nene duusi en tigui wadde noon gasata sona e nde ɗo jonde kanko o weddo hen dande makko fulɓe beltoro général Pakko Leñol bisimilla ma ay sali jami weltima no fewi so Allah weltade surtout e arde oɗo galle donc woni galle monsieur le maire men enen ko fierté eyyi par ce que mbeɗa heewi wiide leƴƴi fof gonti mbiruji nen cippere natti gajani ko haare polaɗo fof waɗe ko haala rewi ɗon mi jaɓata mi yeɓata leñol ngol no hoyne calima ko bandam fiye woyne hayɓe mayɓe lelo ɓuuri ɗemgal ngal yoolo ma jaranam noon haɗede jeeri ha waalo mi faltaki joom costume cravate hay joom kaala haala bel ko guiɗo waɗata ko hoolo hayso meɗen hello wattata ngal beele metto noon dima ko pul andarde ngal ko pulaar muylude ngal tagatama andude ngal ko yidde ngal horsinde ngal ko ɗum waɗanma andude nafoore maggal hande ko wayni fotani welsindede sani nde wonno waylata leydi ko jeunesse dariɗo ko jeunesse conscient hande tolniɗen koye janggoyde comme no wirni nane o waɗi duuɗi udditi duuɗi te hande neɗɗo so respectama tan koye jangde jangde noon woto hay goto yawo haydara so Allah yettinanimo to duuɗi to e nes ka fami mecciɗen ha mbayno leydi sa janggani école a janggani qurana aɗa wawi janggoyde meccal par ce que neɗɗo sinkoro koye meccal muɗum donc so tawi ɗum ɗo heɓama keɓen maire ganduɗa hoorema hande déjà ko visionnaire keɓen maire intellectuel déjà ɗum ko ngaalu ko fierté fulɓe surtout ɓiɗɗo pullo eyyi donc min so tawi mi arti e ma mi wi Ba Ismai noddi mowtiɗen en goni mi woni mi wati mi firtita aati cingal pulago memin ɓorno min farnoɗo gila tuubo cawi wutti alwal dadol hay paɗe lare sawru lawi silam min gajjoye cuuɗe tuɗi min mbette buti gasaji gallaɓe lowaɗe colɗi tuppe molguel kundale burgal nayi ɓire kosam woɓe jini puɗe wombaɓe jooɗo koɗo tinne gari machallah machallah baali ƴare be cure gay mbale lacceje care kosomeje jare ɗam faɓe kawgo fenno so tuppere fuɗi ngaano wiltillele poole dow jeeri ɗi leydi dewɗi kecciɗi galaɗi joori ɗi ngala paɗe ɗi perifade ha cuuɗi men to togomaji to henne machallah ko weltare noon ha joni par ce que ɗum ɗo mbeɗa andi to fayi to woni Piindi ko plateforme goto jaƴƴu te mbeɗa andi émission o aduna yiyan ɗum te hande ko communication woni foof aɗa wone nokku walla aɗa hende nokku taw ala ko nawata ɗum ala ko ɗowata ɗum donc woni o ne heddo waɗata neɗɗo liggo 5 ans taw ko liggi ko fof ala woni nde wonno ala ko ɗowata ɗum te kadi golle men sikki wawa walla golliɗo fo wawa haalde ko golli o wawa haalde hoore mum o wawa wonde o wawa jooɗade o wi min o wawi gollade haaloɓe ɓe noon est ce que a faami de ko sawndiɓe wondiɓe yiiɓe est ce que a faami de ko ɓen ƴettata ɓofta nawa carta ko wayno Sali Dia ko ɗum woni meccal makko te kadi mbeɗa andi ko waɗata ko famɗani par ce que duuɓe kitali aɓe mbaɗa ko suivre minen en tant que des artistes min mbeɗa waɗa ko suivre en tant que le percusseur du hip hop pulaar hande tagɗo hande ha rap pulaar wawi sarade aduna o te
te ɗum no ko yettere Allah nelaɗo muɗum mi wayri noon nokko mi wayri leydi ndi mais komi gartuɗo pour gollade te je suis prêt escapamide pour accompagner monsieur le maire Allah jarama a jarama Allah jarama a jarama Seydi Ndiaye min beltanimama en beltanima Tafasi yalla sillindade ɗe e monsieur le maire woni no wiite ni hakkunde ma e ɓeɗo sukaɓe ko mbaɗude reni dundu reni mbaroti ɓe mbawa yaade gaga ma ko nanna wawa yaade gaga mabɓe wadde mbaɗa halfinmaɓe Allah jaggodiron mon ballodir inchallah o heddi ko ɗen garta ga e Ba Ismai tawno hankkadi ko dokkude ɗon hojomuji puɗɗima hudde hankkadi noon yewtere nde waɗi ha yiiɗi min hooram hande ɗo ɗum mi heeɓi hen bellamo mawɗo mi haala noon ko yeeɓiyankoɓeɓe kono noon Ba Ismai nde garɗen ha ɗo ha ɓeɗo sukaɓe beddiɗe ɗo daadi hol bellam mo keɓɗa inchallah garten e konngol ma mbaydi gudden yewtere nde ha saaha goɗɗo o jarama Sali ko weltare tan sibo ɓe jimi Pulaar ɓe kaali Pulaar ɓe mawdini Pulaar ɓe nawi ɗum to woɗɗi e ɗemgal woni fof so neɗɗo ɗawima ɗemgal ɗawima fof par ce que ɗawima finalement kamɓe mbawi nawrude Pulaar yeeso sibo ala foto ɓe jahata sibo kamɓe jimare Pulaar manan neɗɗo ne yima Pulaar ne refta hen taw wawa Pulaar ni ɗum ɗo kamɓe ɗum ko rôle mabɓe kamɓe kadi koɓe findinoɓe kamɓe kadi ko message uji ɓe nawata message uji ɗi ala foto keddata donc artiste uji ko yimɓe kañum woni calɗe leñol kañum woni calɗe leñol artiste e galol e janngol ko ɓen mbawi nawrude leñol yeeso leñol so ala ɗum wawa yarude yeeso donc ɗiɗo jeune uji mboɗo félicitaɓe mi weltima mabɓe no fewi miɗo wima kadi yalla job kalifa amin inchallah yalla job kalifa Allah jarama a jarama Seydou Ba kono noon haala pour min kewiɗ mo yettani sababu yettani Allah hol sababu meɗen hande jokkodiral men monsieur le maire ha oɗo jamma waɗi ko bandiraɗo gorko Soyoubou Ba kadi ko baaɗi kono kadi ko neɗɗo kadi jiɗɗomo korsinɗomo saabu ɗum woni neɗɗo jiɗɗo neɗɗo toon ko cettantoɗo neɗɗo ko yooɗi e caggal muɗum par ce que minen komi jandiyankoɓe komin nani foof mbiyata ñallata saaha waala eyyi tawde ko noon somin gaare leydi emin namdo sino haalino e ma gueɗe ɗe ganduɗa kantoɗe pewani min jilota ko yiidema woni ko mbimi ko won jandiyankoɓe haaloɓe walla yiwitoɓe ko boni e Pulaar pour sattu ɗum minen Piindi min jarani ɗum par ce que tawde ko télé Pulaar min jiiloto kala kone sinka pullo o kala kone feene pullo o min peeno ɗum wadde min jiilota ko bonɓe ɓe min jiiloto ko moƴƴuɓe sinno ko bone haalano e ma walla ko fewani min jiilota ko par ce que min ngala oɗon temps kono ko haaluji belɗi e moƴƴi ɗi o settema e ko yi kanko Soyoubou Ba haw settanima kadi ko mbaɗɗa e nder commune ma ɗum tagui min arde hamin ɓattima hamin jettima itti numéro ma téléphone kadi hokki min mbaɗmami message tan jiiɗa ɗum automatiquement mbiɗam koma directrice de cabinet ma waɗam contacté kadi ko noon yaarni min jettudo kadi guila bureau ma jaɓɓi min jaɓɓogal pullo min garɗo e nder galle kadi jokki ɗum wadde noon Soyoubou Ba ne weltanama tawno kala ɓe mbi ko wari ha ko fof mayde hen wadde kanko woni sababu Allah jarama o jarama wadde noon monsieur le maire ko dokkuno ɗon hojomuji kuuɓi hol konngol ma mbayni ko gaari gudden yewtande ha saaha goɗɗo donc konngol am mbayni koye Soyoubou Ba tan mbiruɗa ni Soyoubou kañum ko neɗɗo ko cukalel ni e duuɓi kono il symbolise l'honnêteté ndeysan ko neɗɗo nunɗuɗo kadi mboɗo yetta on kadi mboɗo yetta kadi une deuxiéme fois mawɗo télévision o mboɗo yetta kadi jinnaɓe mboɗo yetta ɗumen no fewi sibi duwaw jinnaɗo ene nafa donc mbawmi wi tan ko sukaɓe yon tinno worɓe tinnoɗe rewɓe sukaɓe tinnoɗe rewɓe par ce que babiraɗo foti hoɗi koko exemple ay babiraɗo goto artino galle ene tampi ene emmi ligguey yimmiraɗo o addanimo omelette defi ko omelette ko ne hooñi o woni ñamde omelette o ɓinguel nguel ñamani kanko o ñaami omelette o halaɓe ɓinguel wi baba ande omelette mo ñamɗa ko konde o wi eyi o wi pourquoi aɗa ñama ɗum o wi eyi o yumma ñalli ko liggade tampi no fewi o fogorama mi yahata mboɗo weddo ɗum bakko mboɗo hoynamo donc neɗɗo woto hoyno debbo donc onon ni il faut ko teddinen rewɓe nawen ɗumen dow pawen ɗumen to poti fawede ɗo enen worɓe sen teddini rewɓe tan en teddi sen koyni rewɓe tan en koyi donc on jarama no fewi Piindi TV on jarama no fewi mboɗo yettuma encore une autre fois mboɗo yetta les jeunes artistes mboɗo yetta kadi Bakka caméraman neɗɗo moƴƴo mo anda kife boulot extraordinaire
ɓe kewani siftorede c'est kono des fof ko hommes fewi de fof l'ombre. kamɓe c'est les hommes de l'ombre kamɓe mbatta fof Ouais. donc on jarama no fewi Yeah. mi salmini sénégal naɓe Inchallah. merci beaucoup on jarama Allah jarama a jarama Seydi Kane woni en belam enen noon hande guila pinɗen ɗan pinduɗen koye belam nde tawno hande kadi guila subaka findiɗen koye dañito kara taw ko fansa meɗen nde sa an mbaɗa on suivre meeɗa hay yiide meɗen fini jibin inniri en woni Thila Diallo debbo mo Yacine Dakki en jettimo en jetti joom galle makko nde tawno mon fof ne andi debbo jeeya inde jeeya inde ko gorko kadi o ñaagui gorko guila no woni reedu o wi mbiɗa ñaaguima so tawi mi jibini ɓiɗɗo o so woni debbo ala mo jiɗmi innirde sona Sali Dia kadi jiɗmi ko wona inde deftere taw hay inde wotere fawaka hen kadi gorko o jaɓanimo ɗum wadde en dutti teddungal gorko en mbimo yallah wat ɓinguel nguel Sali Dia yo artu Sali Dia yo jikkuji moɗɗi ɗi jikkuji bonɗi ɗi noon yo artu e jinnama makko wadde noon min beltimi yallah wurno barkini yaram addi ko worni en kadi wurna kadi kala bobo wadde Thila Diallo debbo mo Yacine Dakki an joom galle ma mi weltinima on mi salmini on mi jarnima on wadde ɗen mbiya Sali Dia walla mbiya Sali Kane tawɗo kano yetta yallah wurno barkina mawnen kala bobo wadde woni ni en belamma woni ni en belamma mawɗo belam joguiɗo fuddi ala ɗo haɗata kadi mbaɗa wiya on kadi jullu Piindi TV ɗo e Nouakchott an kan min gon koye mbaynigo min mbaynimon inchallah amin ɗo jaahay to e Dakar min paata leydi amin kono noon Nouakchott naɓe gandu sahaɗe ane gotol ɓe min keɓani yettade ɓe inchallah so ɓuuri ɗo yaade so ɓe garti gongol mamin jettu ɗumen ɓemin kemno yiide ɓe heɓnoɓe arde salminde ɓe bisminoɓe kam foof ɓe jarnama en mbawa limtude taw noon heewi bermo limti juuma walla junno wadde kamɓe fof tan ɓe jarama Nouakchott naɓe ko tedduɓe kono teddunoɓe sono wiye pulaɓe sono wiye teddungal soɗo yiila ko ɗo e Nouakchott yitte walla ko ɗo e Mauritanie yitte eɓe ñaagui noon Allah yon juddu hen Allah jarama jarama kala ko fewi yewtere nde guila jonde nde ha e haala ko Allah subahanahu wa taala kala ko ngakki hen ko enen ko wonano ko ɓuurani en kewmi wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude o jaam ɓolo han duumen men Allah jarama jarama so ko plena ari mon mon rewɓe Africa